ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to fondu feralla bagodina nere ko on waktu yoni ha to kay hayɗi ɗala haya kame luksayba gorgola ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoorejo jaggoɗo leydi ndi candidat Benno Bokko Yakar woni Amadou Ba wo erima moɓodiral timmugal jadigal timmugal beele dañina polgu hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e naya to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi joɗodima e fettiyankoɓe bal leydi muɗum ɗum ko caggal nde ɓe pi leydi Gabon ɓe mbawi wadde qualifié fade toon to leydi Côte d'Ivoire ma en kettoyo kabruji men musidɗo men Alhassana Oumar Mbodja to banggue météo mo leydi Mauritanie ma en jaaha to Rosso kettoyɗen musidɗo men Hadi Sare to leydi Mali tinama jokkodiral téléphone hakkude colonel Assimi Goïta kame Poutine hoorejo leydi Russie ɓe kaldi no fewi ko fate banggue konangala leydi Niger to leydi Guinée Conakry teskama ɓen teskotoɓe e nder wuuro mango Conakry ne usti no fewi alluji Qur'anil Karim hewɓe kewi jangguirde ko defte Qur'ana walla kayeji ɓe kolliti ɗum fotani wonde kabruji men mano en hatto Côte d'Ivoire Maroc Niger Gabon Nigéria Soudan haten jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññodena mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam kewɗo waɗede kala hitande ɗo cuuɗi men fondo e nder galle ceerno Mouhamadou Saydou Demba Kane saaha o yonti jamma jibinede nelaɗo men tedduɗo mo jami kise goni gowɗo waɗede e nder galle ceerno Mouhamadou Saydou Demba Kane ɗo cuuɗi men fondo taw kadi ko kanko fuɗɗuno on jamma wonno koye 2004 2009 ko nden wayalti aduna khalifa galle o ko ceerno Ahmadou Tidiane Kane burdi o gasata ko ñande 17 nduɗo hennele ndu gonɗen caggal nde fuɗɗa e kala jamma ene jangge ɗo wata golle ɗe kala noon ko ceerno Ahmadou Baylali kame ceerno Ahmadou Tidiane Kane ene wonde ceerno Aliou Mamadou Ly kame ceerno Saydou Kane ne wonde ceerno Bokara Kane ñande 17 nde so ya woni 10 heures fayenma 11 heures aɓe jogui ɗon sukaɓe almuɓe renɓe deftarle teddunde woni Qur'anil Karim maɓe deftoɗona ene ɓen biteɗo bayan ɓi ceerno Ahmad Tidiane Ba tokkay hayɗi ene hen Djibril Diallo jeyaɗo to leydi Mali kame Abba Kane jeyaɗo to Daw ne wonde Cheikh Mouhamed El Habibou Thiam jeyaɗo to Tayba kame Ahmad Tidiane Kiɗe jeyaɗo to Ñabina ɓe erima dendagal bandiraɓe fonde ko tari ɗum kala ene wonde biteɗo Abdullaahi Saar jeyaɗo to mogo tafsir balla ɓeɗo hen goni henɓe deftarle teddunde so tawi noon ko jofnuɓe ko Tidiane Zakaria tokkay hayɗi kame Ibrahima Mamadou Dioba jeyaɗo to Nere Waalo ɓeɗo hen goni henɓe walla mbiyenna jofnuɓe alluji mumen gaga hen ɓe ko renɓe deftarle nde aɓe eri hen dendagal bandiraɓe fondunaɓe eko taari fondu kala Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée e diaspora o kala no wowi waɗirede kala hitande saaha o heedi ko 18 nduɗo hen lewru so jomiraɗo haaji ɗon ɗo cuuɗi meɗen fonduɗo hen yettini kayitol ngol ko ceerno Mamadou Kane taweteɗo hande o ɗo cuuɗi men fondu
an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde sappo e goo silto hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Horejo jagorɗo leydi Sénégal woni Ahmadou Ba toɗɗaɗo kam woni mbir gembiɗo taw koye diɗɗal Benno Bokk Yakar ngam ƴamandeɓe lefol laamu hitande fanede e nder 25 février nden noon kanko Ahmadou Ba e haalande makko erima moɓodiral timmugal dental timmugal wondude kawral timmugal kamɓe kala jungo e jungo ɓe gona neɗɗo goto kuccam mabɓe wona fandare 2024 beele kayomo wawa dañde nguɗon polgu ko wona ɗum ko kadi ngal ɗo teddungal ngal pawangal e dow makko ko ɗon wa jaari mawɗo leydi ndi Sénégal keddotoɗen koye oɗon fannu dawrugol hoorejo leydi Sénégal caggal nde sakti e joɗorde conférence mabɓe wonande oɗo saaha mbiri mabɓe moɓe kooli tiidgol muɗum e cuusal muɗum kono ne kadi fandare nde ɓe jogui e mum ko Ahmadou Ba hoore jaggoɗo gendi leydi ndi ko wona ɗum ko noon dañino suutiɓe ɓen suutiɓe Aly Ngouille Ndiaye ne hen geddi yalti acciti jagorgal mum nane kadi yalti diɗɗal Benno Bokk Yakar ko wona ɗum ko noon Mame Boye Dia holliti ma waɗa haalande mum han janggo ko wona ɗum ko noon Abdoulaye Daouda Diallo kame Boun Abdallah Dionne ɓeɗo hen mawɗo lendi bismima maɓɓe to galle lamorgo to ala kala keɓɗen hen ma en gartoy hen so tawi en keɓoyi ko laaɓi hen Sirigne Babacar Sy Mansour khalifa général mo Tijaniya waɗi erago faade ɓesguji leydi Sénégal kala nde ɓe gonata caggal ɓesguji leydi Maroc ngam teskede ɗiɗo hen jayiyaji musɗi baɗɗi toon to leydi Maroc nden yerɓande leydi wande to leydi Maroc ha jeeyi sababu kene tolno e ujunnaji ɗiɗo e temedde joyo neɗɗo keddi hen wonande joɗaniɗo ambassadeur
mo leydi Sénégal walla mbiyen jagorɗo mo leydi Sénégal toppitiɗo gurdam Sénégal naɓe finoɓe caggal leydi mum holliti aɓe jokkodiri ambassadeur mo leydi Sénégal taweteɗo to Rabat gam wattude haqqillaji mabɓe toon to leydi Maroc ko fate banggue gurdam Sénégal naɓe taw kadi ko taweteɓe toon to leydi Maroc no hollitiri wonande Sénégal najo goto ne hawri hen e ladial kono hewɓe kolliti kanko wo diwno gam a kulala Cheikh Ahmed Cissé keptinaɗo no fewi kam yaltina e cetal bitengal Jamra riwa e ngal ɗon cetal ɗum ko caggal nde suuti konguɗi makko taw konguɗi kadi o haali koye Qur'anil Karim kan haala noon yonnani ɗum khalifaɓe diine yonnani ɗum ardiɓe ngal cetal Jamra ɗum jeeyi sababu ɓe ndimo e ngal ɗon a catala Matam campagne lorgol leɗɗe fandare mabɓe ko ujunnaje tati lekki wi commanda taw kadi ko Mamadou Dia wonande ɓe puɗɗima ɗon ɗo puɗɗori ko ɗon ɗo dañcaɗi ha faynma ɓoki jaɓe gam yidde wadde lappol taw kadi ko ha ko ñebbe garɗugol ɗum ɗo kala ko riwtude yooro so ya ndungu ari lorgol leɗɗe koko himmana e nder leydi ndi ha e nokkuji ɗi kala gam ko ɗum tan wawi faddade yooro bongo ganduɗa ceene garoje pawtotoɗe e korɓale ha wara leydi maaya mes wonta hokkere bonɗe no fewi jeheten ko ha toon to Kédougou tana musɗo baɗɗo toon ɗum ko jamma welnere nde ɓe inniri kankuran moɓe inniri kanguran taw kadi ganduɗa ko ɓornade comci wayno cewgu walla mbarodi ladde on suka tokoso mo duuɓi nogas ko ɗon fiya laaɓi hawre jomum talibe Samoura ko bamum on piyaɗo laaɓi to legal bittegala togoro o holliti ɓi ko fiya laaɓi ko ɗon ɗo ɓornino wonande wutte on kangurana ɗum noon ne gasa taw ko jeftigu woni ɗon ko mbiyata sukaɓe so mbaddi ma laaɓ ko wona ɗum ko noon diɗɗal sukaɓe hewɓe kolliti metti mumen jeehi to galle on piɗomo laaɓi o duppi on galle mumen ha wonti ndondi wonti noon ko pooɗe ndure kame haare ko waɗa ɗum koɗo sahala kakala woni ko juuɗe dadeɓe ñawore nde holliti ma waɗ hen gollal mum payodingal no fewi Sonatel hanki dañi caɗele ko fati banggue communication hakkude men yimɓe mum ha tenti noon joguiɓe woni téléphone aji hanki ñalli ko ngala donneji mumen haydara wonani appel wona internet ɓe kolliti noon ko pan sabino ɗum ɓe gonno koye fewnidde gollorgal mabɓe ha ɓuura garɗude ha ɓuura yadude e jamanu kene tolno e laaɗe jeegom e nder tan balɗe ɗiɗi jewtuɗe jettima tomaje kadɗe leydi Espagne wi jagorɗo ya ngara mo leydi Espagne holliti wonande ɓen tambiɓe maje kadɗe ɗe leydi Espagne nangui ɗen laaɗe jeegom giwɗe to Sénégal ene tawe nder majje kene tolno e temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeetato e tato migrant taw ko ɗannotoɓe rewɓe nder ɗeɗo hen laaɗe taw kadi holliti ɗum ko hanki ñalawma hanki o 1 septembre ɗum ko heccanki o ɗum wonnowo holliti 15 ko rewɓe hen 10 ko minoren woni sukaɓe oɗo sa kamɓe kala ɓe tawe e juuɗe ɓen tambiɓe nden kay kisal ɓe espagnol en Bakkela wuuro wiyetengo Sinthiou Fassa tana musɗo ne tawi nder département mo Bakkela ɗum ko joom galle e ɓiyum ene wonde joom suudu muɗum iwnoɓe wonnoɓe laana ne payi nokkubere ɗo bontu noon tawete koye Mali suka debbo mo duuɓi nogas nottotoɗo Fatoumata Koumare gonnoɗo cowiɗo ene wonno e laana ka on ɓe nawanno safroyade toon to bunto ne tawe nder Mali ko poste santé woni toon ko laana ka yuwi nden ɓe gari hakkude maayo debbo noon wasi en fittandu muɗum wo awya ko tufde hedde taagu talla oɗo sa noon loskoji luggi ene guddita hen tana musɗo kamniɗo waɗi koto ker mbay fall suka debbo wiyete ko ndey Khady Ndiaye élève mo duuɓi 19 ko sehili mum gorko wari ɗum e nder galle mabɓe nder galle suka debbo e yeeso gorgol makko ɗum ko caggal oɗon gorko biyeteɗo Papa Moto nde ari toon kanko suka debbo holliti o natti yidde ngal cehilagal hakkude mabɓe su gorko ƴetti laaɓi taƴi dande nde ko ɗon tan wayeni o heddodaki e wonki on suka noon waɗi e ladde ne yiile yiitaka taw ko wiide en tan yimɓeɓe ɓe nden to cehilagal to banggue hakkude goral e dewal firti tan ko dewgal yo laato kono cehilagal ni tan e dow tayade wom fotani wonde kanko on suka debbo baraɗo wara koye nder galle mabɓe
barɗo mo ko sehil makko gorko mo wino wona tiyidde cehilagal hakkunde mabɓe mettuwo mo leydi Sénégal holliri mattoɓoli jippo to Dakar ha fama Ziguinchor kam yogay nokkuji kewɗi gam teskede nguleki kewki ne tawe nder Dakar hay nokkuji kala a dillani kala a warñat taw kadi ko warñade sattude no fewi. kabruji mene ɗemngal pulaar sen giwi to leydi Sénégal ponnoɗen yaade koto Ziguinchor ciftoren musidɗo men Amadou Issaga Kebe mo en jejjitta ɗo sawtol makko lombatono e nder jayde men e kala kikiɗe ha hande jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne siftorma kala nde ari ha to leydi Sénégal en yaɓani Mauritanie walla Gambie walla Guinée Amadou Issa Kebe min jejjittama abadan e nder ɓerɗe amen yo jomiraɗo ɓeydu yurmede mum e ma an dendagal mayɓe julɓe kala jeheten koto leydi Mauritanie moabitoun ko fettiyankoɓe gendi leydi Mauritanie ɗum ko caggal ndeɓe pi cewɗi walla mbiyen cewɗi ɗe mbiyata pantere cewɗi ɗi leydi Gabon wonande ɗiɗi e gotel ngal piggal jeeyi sababu wonande leydi Mauritanie wadde qualifié faade toon to leydi Côte d'Ivoire hoorejo leydi Mauritanie holliti hen weltare mum mawde no fewi ɗum ko caggal nde o jodorde mabɓe ma en ketto kabruji men to leydi Mauritanie musidɗo men Alhassane Oumar Mbeuthio gorko mo Sarandogo jaam hiire maɗa. jaam hiiri toon Saar Abdullaahi Saar hande ko aaɓnde 11 lewru silto ujunaji 2023 kabruji men tengtuɗi ɗo e nder leydi Mauritanie horejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o holliti welama mum akko e kippu leydi hono Mauritanie sagade hawi leydi hono Maroc ha wawi kay ɓennude e tawtorede hono coupe d'Afrique taw baɗoyo toon to Côte d'Ivoire o hippi o wi noon o weltima no fewi kanko e dendagal ɓesgu leydi Mauritanie ndi foof weltinimamaɓe no fewi noon amoñaguiɓe nde goɓe tinnoto ɓe jokka golle ɓe ganda Mauritanaɓe goni ko caggal mabɓe ɗum noon o rokkiɓe hono leyɗele taw ko koɗɗorde wondude e koppereje no fewi nde ɓe mbawa kadi kono damorade hadde ko juuɗa hono ɓennude jagorgal kono leydi hono Mauritanie ko yoɓiti e cellal na Hamdi Moknas holliti suka debbo jaarowo e duuɓi 23 yiitirama hono pawle noddirteɗe fièvre hémorragique e to safrirde mawde to woni hôpital national e oɗo saaha noon ko nanggaɗo toon gam kay ƴewde safrudemo hawo heɓta cellal hoore makko. projet loi taw ko noddeteɗo star app wawi kono hollitede ñande alkamisa jeeɗiɗo lewru taw ko sito ujuna ɗiɗi nogas tati e batu jakorɗe taw noon ko wawata kadi ndeɗo eɓɓode jeeya noon koye e pandale gardiɗo hono leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani koye yiyande mum wonno gam kesamako e karallaji hono kese e wawde ƴellirde taw ko wiyete kono numérique ko hani e entrepreneuriat wawa kadi ƴettude e wona ɗin taw kadi entreprise aji ko jaadude e kadi e kesam wawi noon holliten oɗo hoto projet loi taw kadi ko jagorgal toppirigal transformation numérique de l'innovation e ko wondude e la modernisation de l'administration biyeteɗo Mohamed Abdullaahi wulla luuli kadi e ɗen wawi hollude eɗen kadi tarɗe jeeyaɗe e conseil taw kadi ko jakorɗe mbawi kono famde kono fandare oɗo taw kadi ko loi ko wawde kadi addude kesagu e wawde kadi nan ɗum ko wiyete écosystème ko hakkude e ɓen taw ko entrepreneur ji en ha wawa kadi hono ellidde e leydi Mauritanie e kesamagu oɗo projet biyeteɗo hono star taw ko abbe e nder leydi hono Mauritanie e jeeya koye kadi koye cadre taw ko juridique e jaɓaɗo ha wawa newnande hormitto e ƴellirgol oɗo taw kadi ko star ab ha wawa kadi e nadde e pandale gouvernement mo leydi kono Mauritanie wawde kono illiddeɓe e kadi hay oɗo taw ko écosystème wawa newnadeɓe e kala gueɗe mabɓe ɗum waɗi noon oɗo projet mo loi taw ko fandare ko wawde kay
wawde kadi kono sosde ko ɗin taw kadi ko promotion ngaji oɗo stade e nder leydi kono Mauritanie taw kadi kodi yowiti koye wawde kadi addude kesam kesamago ha wawde kadi addude ko karalaje taw kadi ko kese e oɗo kadi kono systéme wawde kadi ɓeydande leydi Mauritanie e wawde hutorade ɗum e kadi hani e nder leydi ni eko wona nder leydi ndi woni caggal leydi ɗum noon oɗo projet oto star kadi wawa kadi ma wawa kadi tafede e nder ɗiɗen mbadiji ha wawa kadi addude ko nafoore tigui rigui e ɗen kadi secteur aji bawɗi kadi taw kadi ko certuɗi e wawa kadi nawnande kadi e mabɓe kadi e golle mabɓe ha mbawa hono yarude yesso wi noon won oɗo projet gonaɗo walla oɗo hono systéme noddeteɗo hono startup e nder wayno mayde e leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko nande kono Sénégal Tunisie taw ko Nigéria l'Algérie wonde démocratique Congo ɓeɗo foof ene kutoro oɗo taw kadi ko systéme gam ƴellidde leyɗele mumen ɗum wadde Mauritanie wawde kadi wiide wonde alay saago kañumne wawa hutorade ɗum e nder leydi hono Mauritanie ha wawa kadi kon ƴellidde ɗum e nder dendagal ko liggorto ko ha wawa kadi addande leydi Mauritanie kesamago e ɗeɗo karaleje wawa hutorade e leyɗele goɗɗe ɗe ha wawa kadi kañumenne ƴellidde ɗen ko wawa fate ni gartam taw ko leydi hono Mauritanie ko ɗum waɗi jagoɗɗe beltanimammo no fewi ko fate hono taw kadi ko hono biɗa jagol kala kono deddere jaccitgol ɓe mbawi kono teskade e ɗiɗo toɓoji kono ɓennude toon to Nouakchott banggue wargo leggal noddegal hono Arafat ɗum noon ene wayno cuka goto yoolimo toon e ɗen diƴƴe taw kadi ko toɓoji ɗi caabi ɗum ɗo e nder leydi Mauritanie noddirtanoɗo Mouhamed Wul Hambara kanko de o sankima ñande kadi hono asir hono ɓennuɗo toon to lamorgo hono leydi hono Maroc gam kadi kono rafi cellal ngal wonduno toon ɗum noon bayin ɗum ko ɓesgu makko wi noon o hawri toon e ladial kanko Mouhamed Hambara noon kanko de o jeeya noon koye fanniyankoɓe hani e taw ko yimɓeyankoɓe leydi hono Mauritanie ɓurɓe foof andede e dowlude e ɗiɗo duuɓi sappo hono battini ɗum noon ɓesgu leydi hono Mauritanie ene nelda kadi hono duwaw e dendagal hono ɓesgu makko nde Allah yurmotomo kadi kono yaafomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala ɗum noon Sar Abdullaahi Saar ko ɗum ɗo wonno kabaruji men tengtinɗe ɗo e nder leydi hono Mauritanie taw wonno koye dande Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sar Ndogo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV yo jaam jogoma Alhassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi kumpital men to leydi Mauritanie heewi lawol jeeyeten ko ton to Rosso Mauritanie taw yin toon haadi sare gardiɗo chef de service ko fate banggue météo leydi ndi gam teskede oɗo saaha nguule kiine ɓurti no feewi kadi ko wona ɗum ko ƴiwole ɗe asmanu ne tooɓa nokkuji ɗi ne tuɗa ndiyam ceerno haadi sare hol hande ko joguinoɗa men ko fate banggue ɓeto weeyogo leydi Mauritanie. mi salmini hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa Sar Abdullaahi Saar katante leñol mi salminima mi adda noon ko fate ɓeto weeyo ɗo e wertango Mauritanie front intertropical o rewat ko banggue worgo Dakhletou Nouadhibou e rewo Adrar ɓaaƴa seeɗa to Cicit e Walata kineli ɗi gonata ko kakindiɗi to banggue rewo funnague to front intertropical o to tawateɗo ko ɗum saabi ene tijja altine hande o toɓoji e porɗi e kakindiɗi gardoji e digali to hodoji ɗiɗɗi to Lassaba to Guidi Maga to Gorgol to Brakna to Tagan to Ladrar e Lenchiri e banggue worgo Dakhletou Nouadhibou to Trabza e Nouakchott ko fate banggue ko fate talata o toɓo ngo wodata
o ko musidɗo moon Hadi Sare gorko mo Dawalel sawtel ɗo e Rosso Mauritanie on jarama. Hadi Sare gorko mo Dawalel sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali ñande asende jeenayi nduɗo hen rewndu gonɗen toon to gawo hakkude leydi to ko lanel ndiwowa taw kadi koka hinde militaire kaɓe noddirta Antan Novo ka wonno nder makko kene fotto wonde nogas e jeegomo neɗɗo ne hen koninkoɓe enen kadi jambour en hen leɗɗe cafroɗe no fewi ɗe hinde médicament kame matériel uji ɗi mintireɓe kutorto ko kan yani kene foto wonde 50 kilométre hakkude me gawo yimɓe sappo mba senpital men heddiɓe gañiɓe ne tawe to hôpital mo gawo ne keeɓa safaru men ɗum ko caggal fedde wonnoɓe hobel ɓe tuareg kollitino kañumen teɓɓiti kan laana kono ɗin konnguli laamu leydi Mali yeddi ɗum ha memi leydi gonnoɗo sardiyanke mo teni ko woni Abdourahmani Nianga kam woni nangaɗo waɗa mandat de dépôt nanguira koɗo sako tumede ene dirtini ngalu taw ngo fonno nawde ɗum e dow lawola ngol fonno wadde ɗum o waɗani hen jeeyi sababu a nanguedemo jagorɗo jande leydi Mali o holliti udditgol duuɗe leydi ndi wonata ko 2 lewru octobre ɗum no ɓe ƴetti peeje timmuɗe no fewi ngam beele kadi ko fate banggue hofgoji juuɗe caɗele seppoji e guerefaji mbasa wonde haydara ɗum noon ko 2 octobre e nder ndeɗo hen hittande ha fayanma sappo fayanma no gas e jeetati juin 2024 hawrata koye aljuma fandare mabɓe ko yidde addude jangguin moƴƴo e ɓerɗe sukaɓeɓe taw ko école aji hitande hikkande téléphone hakkude wonande capitaine wonande hakkude téléphone hakkude colonel Assimi Goïta kame hoorejo leydi Russie woni Vladimir Poutine ɓe wiide jayde AFP ɓe jewtiɗi toɓɓere yanje no fewi ha tenti noon ko fate banggue gonangal misère kame caɗele mum kala e jaam duumiɗe no wawata dañede toon to Niger jeheten ko to leydi Guinée Conakry Dablo ko nder leydi Guinée tawete to nokku biyeteɗo Kalela toone kadi haade yimɓe deje suurade ko ngaabu manggu no fewi ɗum ko caggal nde ngun ngaabu laawi yalte ngoɗon maayo ngo ɓe mbiyata maayo Tangiso taw kadi ganduɗa ngun ngaabu nde yalti nde dañi yoɓade pittali 4 taw ko 4 wonande troupeau 4 woni tan coggal 4 jahanno ngala o yani ɗin o wawi yoɓade hen pittali 4 taw ko ɗin 4 ko wona ɗum ko noon yimɓe hewɓe kay bedditan ko paaɗe men naate ladde awoɓe wonnoɓe toon hewɓe kulti joltude ɓe erima noon autorité ji nde mbawata wawde yurnitade ɗeɗo henna gueɗe to Guinée cuumu musɗo baɗɗo to legala kiñena ne tawi nder commune mo Matam boutique aji kewɗi kame kantin aji kewɗi ɗum woni ko sumi hen wi ceerno Ahmadou Tidiane Ba o holliti o wasi hen kene tolno 35 millions ko préje franc CFA tawi noon koye Guinée ne ɓuura ɗon woni ko wasi hen tene kadi koppereje basare heewi hollitama noon ko sirki coura wona ɓen wujjittoɓe couraji ne ndewna lessa ɗum jeeyi oɗon sababu to leydi Guinée keddorɗen joni to leydi Guinée Conakry ngam teskede jangde Qur'anil Karima e nder leyɗele men ko alluje cehete ha ɗaata jomen cetta kuɗi gomba dahaji binda ba siñije mimraka almudo wonay jangude hawrena deftere nde taw koye alluwal wo jangi wona e kaye wona e deftere wona e écran wona e tableau wona haydara kono teskama o saaha duuɗe keese garɗe jilliɗe Conakry mango kam yoga e guure mawɗe alluje Qur'an teskama ustugol guila e cehgol jeeygu hayɗen duuɗe kala oɗo saaha gam teskede sukaɓe hewɓe janggata koye defte Qur'an walla e kayeji walla ni e ardoisuji walla e tableau ji walla ni hande numérique garɗo ɓen cetal tambiɓe ganni fina tawaɓe kolliti ɗum ɓe jadani hen tene ko gueɗe poɗɗe yurnitede to leydi Côte d'Ivoire teskama ɓeydugol coggu maaro yogay nokkuji jeeyirɗi ɗum kan haala noon mawni hayti jagoɗo jeeygu leydi ndi woni Souleymane Jara Suba o holliti e nder batu mo waɗi ɓe jurnitima ko fate banggue cogguji windere maaro iwa ko caggal leydi ɓe kolliti ko cogguji windere woni ko waɗi waylo wona e nder leydi Côte d'Ivoire to Maroc ha hande ne jokki limde mayɓe mum ɗum ko caggal balɗe ɗiɗi yerɓande leydi musde wande e nder région mo Marrakech ha ganduɗa jeeyi sababu kene tolno
e ujunnaji ɗiɗo temedere nogas ɗiɗo neɗɗo keddima e ɗiɗo hen yirɓande leydi pittali min giwi hen kene wona ujunnaji ɗiɗo e temedde nayyi nogas e goho gañiɗo hen tampuɓe no fewi raba oɗo saaha salima kala balle so wona leyɗele nayyi tan woni ko jaɓani ɗen leyɗele nayyi kattarne hen jeeya Espagne Grande Britannique Émirats Arabes Unis leydi France Maroc ɗurnima ɗum kame ballal muma wonande leyɗele goɗɗe ko wona ɗum ko noon leydi Maroc yaltini moye timmuɗo no fewi gam wawde faabade ɓesguji mum hande wonɓe e kaya mbeya musɗo no fewi Niger caggal nde tuumi leydi France ene jokkodiri yogay leyɗele taweteɗe CEDEAO gam yidde neldude toon armeji mum ko wayno Côte d'Ivoire Benin Sénégal beele wawa fiide leydi mum Emmanuel Macron taweteno to Bangladesh yeddi kan haala ha woni holliti koninkoɓe leydi mum taweteɓe to Niger gari toon koye ɗaɓɓade ɓiɓɓe leydi Niger ko wayno hoorejo leydi toɗɗaɗo taw toɗɗi ɗum ko potal e démocratie kame gouvernement mum ne wonde sarɗiyankoye mum ɓe addaniɓe toon haydara goɗɗum so wona tan wallude leydi Niger ha serta e pelle joguitiɗe armeji taweteɗi e nder leydi Niger ɗum ko roppon ɗum ko jaabowola wonande hoorejo leydi France faade ardiɓe leydi Niger to Gabo hoore jagoɗo keso woni Raymond Ndong Simon hanki haalande makko e nder jayde leydi France o holliti so tawi kay ko ɓoygola transition mabɓe o ko duuɓi ɗiɗi tan woni lebbi nogas e nayya ɓe mbawata diwde ɗon jaggal mum noon ɓe jaaha sumgoji ɓe tottira lefol laamu ngol wonande ɓiɓɓe gendi leydi ndi to Soudan Khartoum ko piyanɗe mawɗe mbaɗi e nder jeere jeeyi sababu ha ken tolno capanɗe nayyo e fittando heddi hen capanɗe joyi neɗɗo gañima hen fiyande wotere waɗi koye nder jeere heddinde waɗi ko noko mbiyeɗo maayo januba jafoɗon maayo januba alhisama ko toon nden fiyande waɗi noon hewɓe wasɓe hen pittali mumena to Nigéria tone kadi ko laana bateau yooli hanki o e nder diwan Adamuwa nokku biyeteɗo taw koye maayo Lac Joa e nder wonande région mo Adamuwa kan on bateau ne jolno ken wona yimɓe temedere hen nogas e nayyo ɓalli mumen jiitama capantato paabama heddiɓe ko majjuɓe e ndiyam cuwa taw yiitede ene jokki noon yiilede to Nigéria navire Grande Britannique yettima toon to kaggulaɗe mo Lagos on navire bateau mawɗo ko bateau guerre mawɗo no fewi moɓe inniri Royal Navy mo ganduɗa jettiɗo toon gam wallude Nigéria rende koɓe mbiyata Golfe Guinée ha ɓuuri wonde nden ka ekkisal gam teskede e kala saha pelle bandiji gonoje e nder maaje ne jogui laaɗe mumen ene kaylita laaɗe mawɗe carsuɗe pétrole walla marchandise uji walla gueɗe goɗɗe kala beele ɗen gueɗe natta ha laaɓa joolam jaɓeri jeeheten koto États-Unis d'Amérique Joe Biden ɓeydi jokkodiral hakkude Amérique kame Vietnam ɗum ko caggal nde en o yeehi toon jaɓɓa toon gam sifande nandiral e ɓeydude sembe jeygu kame nden kay kisal Amérique ga jogori ɓeydande Vietnam bone China keddotoɗen koye joolam jaɓeri sete Israël naaɓe yettima to Riyad Arabie Saoudite ngol woni goo ɓe kolliti ɓe notti ko batu mo UNESCO yuɓɓini toon to Riyad taw kadi adduno fitinaji hakkude mabɓe ko kalisa Israël ene wowi yande Palestine ɗum noon welano Arabie Saoudite kono ɗo sa teskama ɓeydugol ɓattodiral e kala saha hakkude Arabie Saoudite kam ene wondi Israël ɗum noon ko koyɗe jaam yaadu Amérique e kala saha musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanden kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena